wonno ɓe ganduɗa ceerno ɓe ganduɗa ceerno woni noon omo andi siɗɗo sidditaɗi ceerno joni noon woni ɓesgumaari beele ko ɓe weytinmen tawi bisimilla meɗen hedde ceerno war heeɓa bisimi Allah heddi rokkude on ononne e wallude on ononne kala ko Allah haandi noon yo Allah rokku on baɓe on tawi aduna e lakara woni joni omo juula jaaƴe to gayni e onon arɓe ɓe onon foof kala e mon jiɗɗo laawol ngol mi rokka ɗum ngol yaaha yantoya e julɓe faye jama walla wuuro ngo so gayni yaha e golle mum yaha ko hanno toppito wirdu ndu toppito jama toppito mawɓe daro walla ɗumen kala ko renete joom daro reene kala ko waɗete ballon heen onenne ko jiɗɗon e koye mon e wuuro mon he fof kaala noon mawɓe emin jiɗini wuuro he so tawi tan koko foti wadde ɓe jaɓira on ɓe balla on won koɓe saɗata on wona hadde on woni ɗon ko wallude on woni ɗon sabu suka wonko sikkata ene moƴƴi taw moƴƴani tawi anda wonko sikkata moƴƴani taw ko ɗum ɓuuri e makko kamɓe mawɓe ɓe gandi ɗum ɓe kaɗata on haqqeji mon kono noon jante e mabɓe to jama eto wirdu heddo kala ko poɗɗon dañde en mbawi wallude on dañon aha kala mo emon noon jiɗɗo laawol ngol so juuli gueɗe o gayni joom saɗirima kaale ko won heddinoɓe kadi ɓe matam ɗo suwano taw o ɓenne kadi dokke so Allah haaji janggo aljuma ko ɗoɗo matam anni julde o ara o julda e mon ɗo o wayno dental ngal o wirde ɗo asru o waynodira e maggal hankadi ased so Allah haaji somi dawi mi fokkita inchallahu mi wayno matam e jaam toy ceerno Oumar wimi yiɗi jaam hawre e mon nde gadduɗen ɗum inchallahu taala jetti Allah ceerno Sakh Cheikh o wi wonde ceerno men garɗo o kamɓe ɓe bismotakomo ɗo saabu kanko woni mawɗo amen to banggue enɗam kanko ne woni ceerno amen to banggue ceernagu ɗum nde to kanko ko garɗo e galle makko ko garɗo e wuuro makko so wona tan so neɗɗo wino yawon e suudu mum wonɗo yaano o arti e suudu he mawimo hayre nan ɗa jooɗi sindo wonano ɗum hay bisimilla o yetake ɗo joni emin mbiyamo bisimilla e dow nokku makko he e ɓesgu makko ngu wuuro ngo fof ene welni ene bismi ene welti ene jittinimo ɗo Allah winoɗo hono jimo o wini ɗo min jittini ceerno kono wona e dingiro he ceerno e wondiɓe min fof allahumma salli ala rasulillahi ceerno wi caggal jettugol Allah e nelaɗo muɗum e julde e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e ñaagade Allah nde o welete cheikhana Ahmada Tidiani o naanna heen lomti eno ɓe fof haa yetti seeren ɗumen ɓe o naannora en heen fof enen fof caggal ɗum
ceerno wiino wiya on mbaa yettode woodani Allah o nokkuɗoɗo jammel kono mbiɗon ni tan fasarare nde koye jammel jeeya kono noon koye ceerno nde jeeya radiyallahu taala anhu Allah fecci ɗum jammel wona hande e meeɗino arde ɗo o ardi ɗo e ceerno o jooɗodi e wuro ngo e yamirore ceerno woodi ko ɓe jeytidi e yamirore ceerno e fini subaka o yaadi e bandiraɓe ɓe tawi sangre min ceenoya mbolo gawde nelaɗo ceerno abdimin wiyemi artu wona ɗum o yamirimi yo artu o wi ko wannomo wadde noon ko ari koye galle jinnaɗo to banggue Allah jinnaɗo to banggue en ɗam o tawi ɗo kadi jammel fof rendi koɓe ɓiɓɓe to banggal Allah e yantidiri en maɓɓe e on mana minen fof ko min ɓiɓɓe to banggue ruhu makko to ruhu ceerno so wi toon fofof fof ko ɓiɓɓe ɓe jaatiji ga komin ɓiɓɓe kono komin almuɓɓe kono tawde komin almuɓɓe noon ko addannomo yettade ɗo o ummomo teenoya haa hande ɗum tan heddi ɗo hande ɗum ɓuri wonde ɗo ko oya tan arti kono wano nde ni ha joni noon o wayi ko addunomo feene ɗum haddimo ɗo ha joni o ari ko juurade e salminde e ɓeydi terade e fadde yamirore e yamirede e gollinede e gollede mine bandiraɓe tawtoraɓe fof wala ko yalti e ɗemgal koto maɓɓe to iwi haali e ɗemɓe men kala ko yalti e golle koto anniyaji maɓɓe gaasi e terɗe ɗe feeñiri terɗe ɗe o wi ɗum ko kanko e jammel naaɓe fof foti e ɗum enen fof koye nder anni e ceerno dilleten hen kadi ndeeƴeten eɗen jettiri ɗum Allah ko ɗum feccere neɗɗo fof faɓilɗo julɗo ene yinno hande tawi domino ceerno ko adi ɗo julɓe fof dañatamo ko adi nde dañjata ɗum e julɓe fof tawa kanko ɗiɗinomo o dañi ceerno onon noon on dañino ceerno on dañji ɗum e ruhuji ɗi ko adi nde dañjoton ɗum e jaatiji ɗi hande onon e ruhuji e jaatiji fof dañjimo ɗum ko dotte ko gueɗal yo Allah rokku en fandinde ceerno wi arani gollude e gollinde e waajade e nannude ala ko min ngari ko gollede e gollinede e waajede e nannede fofof noon en wiyata makko kala mo ɗum rewi enen e ɗemgal mum ko noon wuro ngone koye ɓernde makko
toon ɓe gollata kala ko yalti e golle moƴƴe gaasima e anniyaji makko nde yalti boowal eɗen jettira ɗum Allah eɗen jettira ɗum Allah o yettode woodani Allah wona o sahaa o tijjino yettade on ɗo nde wonno baran o hootani goɗɗo sifoyima o hooti a mettini kono Allah jawnoɗa hen ko dogata ɗo ko ɓayde ka mawni an bañeji ko wona janginde jangde wande ɗum kadi min tiɗata minen jammel e matam e boyinani e goɗɗum ko woni ɗo e ko arani ɗo minen fof dindirtande e kala mbiɗa noon tan mbiya ɗiɓe kewi mbiɗa ko mawɗo an woni mawɗo min mbiɗa fof ko ene mbaɗɗa ko min nani min jaɓi ceerno min salmina bandiraɓe Matam onon arɓe ɗo ɓe e bandiraɓe woddodere e seerenɓe men sanilmiraɓe makko ɓe e julɓe arduɗe heen gila si toon haa gaa gila wuro soogi haa e galleji keddiɗi gure keddiɗe ɓe fof ceerno wi salmini on omo juuro on o wi eɗen jetta Allah omo yettana on Allah o wi ko yehete ɗo ko ya andu kala heen taaɓande maleyka windat ɗum wonde koye taaɓande jihaadi wo yaha o wi neɗɗo noon so tawi goomɗi omo foti jabde tampande Allah e wallude nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e ƴettude hoore mum e sootira ɗum nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗo fof ko golle makko ko ndilleten ɗo ko fof ko nelal makko ngal ko golle makko ɗe ko kanko gollante kanko tan lomtiɗen heen wodanani en noon lindade mo heen omo golla golle makko eɗen jooɗo enen ndewol haalu ko kanko ardiɓe golle no waanoni ñalawma hande kono aayo o wino ni tan ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطعون موضعا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم kamɓe enen fof wona heɓande e añɓe so wona taw sen windanteɓe ɗum ala ɗo jaɓɓaten yaɓɓande ndene mette heeterɓe ala ko tottete tawi ko sabu Allah ko isas mum e paas mum fofof
fof ko amalum salih fof de ko golle moƴƴe waɗa Allah winda Allah windat ɗum tawde noon ko noon tawde ko noon ko ɗum fof rendi ko ɗum fof rendi Allah wi ko ha mi yoɓa on ko ɓuri ko ceerno ɗon Allah wi ko hami yoɓa on tan law ahsana ma kanu yamalun eyyi Allah wi ko hami yoɓa on ko ɓuri moƴƴude e ko golluɗon ko ko gollanno ɗon ko fof ko gollano ɗon ko fof ko joɓatino ɗum ko ɗum joɓeteno ɗon emin ko ɓuri nam ko noon tawde ko noon ñalla tantede ko ko ñalla tantede ko ko ɗum ɗo e ɗum ɗo kañum ɗum to tani ɗum to tan fof foti ko hunde wotere waata boon sallallahu alih w sallam wi ɗum ɗo ɓuri mawnude nelaaɗo boon sallllahu alayhi wa sallam wino ɗum ɓuri mawnude waɗi o ñaagi Allah yo Allah jarni tan ɗum waɗi omo ñaagi Allah yo Allah jarnanen tantere mofti ɗum ɗo en mbawata bonnude yo Allah moftanin ɗum ɗo en mbawata bonnude barke nabi wa ashabihi wala ko tantani kala ko tonta heen ko ɗomɗa heen koko yoɓa heen saali ko wotta en haaji koko woppa heen haajuji fof fof wonde yahani gandede yahani mere Allah rokku en kandi yo Allah rokku en ɗum fandinde ko ɗum yawti eɗen jaada so ɗum yawti o yimɓe jaɓi barke Allah ene laaɗo barke ceerno Allah tijani e barke ceerno e barke ma yimɓe nani ɓe jaɓino ɓe fiino so Allah heeɓini tawi sebbe ndene kadi e wirno kadi darni sebbe l'islam nde no sukaaɓe yoye ɗum ko jaabol mum kadi no sukaaɓe yentade sebbe ɓe tawa ɗum ceerno janganna e fof no calmini ɗum yurore wi en gandinma dendagal leydi ndi fof weltini weltaninama ha sewtuɓe noon jangannaɓe miɗen ñaawo Allah e barke en laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e barke cheikhna Ahmada Tidiane barke ceerno men ceerno Ahmad radiallahu taala anhu barke ceerno men seydi Haji Mouhammad Sow radiallahu taala anhu barke ceerno men ceerno Ahmad Alpha Boubacar radiallahu taala anhu weltare no beltirɗa Allah welne laaɗo Allah ngol yo Allah yeddi weltare ɗiɗiɗil aduna e lakara yo Allah juuno gurdam ma ha dina o yaaro e hulde cellal allahumma salli ala muhammadin wa sallim on wi bandiraɓe meten ɓe kam garti kon ha on calɗiɗi so noon ɗum ceerno woɗɗani fof eɗen saɓɓon e gila salaji heɗe tan noon ɗum ceerno fof on gayniri ɗum ene limnir ɗum fof kono noon kadi ƴamon boyinnayi sabron ceerno wonɗon mbaɗiɗi ni e weltanto no fewi deno on omo jootiɗinno kadi komo jootinno on wer sabron makko soɓe darni seɗɗi nde so tawi o woɗɗani baasi ala ndefiyoyni ɗum on kanko e juuɗe ɓe taw ɗum wonde fof so woɗɗi noon so tawi tan ceerno andi on kadi gasi yen wondino kamɓe sukaaɓe joɗi kala aɗa e jiɗa
ko ceerno min o gatti gatti kamɓe noon ɗi suuɗi kamɓe suuɗi noon kamɓe affaire kadi sunna affaire sunna kadi woni ɗum gonno ko wuuro sinti ko woni wuuro sinti ko yeyode ɗi sunni toon yeyoɗi sunni toon ɗi kalde mumen yaaldude ɗon ko wonno tawi koɓe sunni ko hewani ɗi sunni ko hewani sunni saali koɓe sunnino ko ko saali koɓe sunnino ko saali ɗi koɓe duttiɗi koɓe sunnino ko koɓe duttiɗi fof koɓe sunnino ko ɓe jaltini sunno ɓe jaltini sunno ɓe duttiɗi ɓe duttiɗi ɓe farmini ɓe farmini ɓe waɗi
kon noonu la ñu sopp jàngin jàngin ko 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 jàngin ak ñu sopp ceerno min calmini on o emin beltiɗumen matame gartugol ma ɗo henne weltare nde ɓe keeɓi nde ɓe mbawa haaldude nde sabu nde heeɓino suno feewi o wi koko mbiɗa ko tan wonde o Allah rokki min sandinde ɗum ɗum tan min ñaagi wuro ngo noon e ngo yetta Allah no feewi e ngo yettima ittanɗamin ko mbawa ɗum ittande koyamin ha arti o subaka hande gorgol Abdoullahi Diaw en hawri e lajal kono hay gooto tinani wona nde radio haali wona noon min naniranno ɗum min naniranno mayde wilango wiyete go wilango woni ko woni haalima wi kono hande sowona radio haali goɗɗo tinani ɓe ɓeydi hen faydagal gongal ɓe mbi galle o hay kokkari woto taggina hen hande bottari ɗum wiyetake kala koɗon taggina ɗin ono minen koreji mon ɗi momin def min gadda non ñamen woto sehliɗo hande ko ñamete kala duriɗo no yaltiyoya ceerno minen min puɗɗi o mudde hen ɗum noon ko duwaw mbiɗa o tan yo Allah rokku min fandinde kono ceerno minen ɗo min jiɗa jahaji en alaji juuri jooɗi ceerno yominde so tawi Allah rokki ɗumen ɗum han kadi han kadi Allah rokki ɗumen jiddol faade e sunna e cellital han kadi ɗon ko sunna ɗowata ɗumen o wiñanede Seydina Jafara natti mi laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam de ko mino mbaɗɗon o wanno o wañirno ko hoddiɓe galle o yo minɗi galle Jafara o nan ko ñamete ɓen keɓata hande no ndefiri min ɓe heddiɓe min ɗiɓe toon o wi noon de kam omo haala ɗum sahaɗa haala tawi kono noon sunna ko martabaji waɗi no jirgol ma sendiri fof noon noddirta e sunna noon noddirta yo Allah won ballo yo Allah sellin yo Allah rokku yo Allah rokku fandinde o wi kon timmine ɗoyi on gollat leydi ndi fof ko fof ndi leydi fof on gollat ndi inchallahu e tinnama tawi on wiyat teddungal ɗum ni en faama ɗum e juuɗe heddiɓe ɓe no feewi ɗon Allah hoddiri ko heewi waɗi ɗo jooni ɓe yeeso ɗo wuro ngo golli toon ko heewi wuro ngo golli toon koɓe ngara koɓe nana koɓe mbiya koɓe ndutto koɗum saako toon ko ɗum ɗemngal nguuri loppugal no feewi loppungal no feewi ɗemngal ɗo ari tan darota ko yawat tan yo Allah no on ballo o wima on taw noon mi laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko wino ko o wi kala ko seeki witte saɗi saɗe jeeyaka e diine hen ko lorata ko ɗum wi mana ɗum jeeyaka e diine hen
Allah wi waɗanani lor e diine won kuuri tan en tawartini ɓuri moƴƴude e meɗen kadi ne waɗi baraji yo Allah won dalle heddi koɓe Allah rewni ɗum ɗo jawayi rasulillahi indallahi allahumma salli ala rasulillahi yondu mawtoro wi ko rewnoɓe ali wuri hanke leɓe miila takkitani ɓe miili noon ganduɗa no fedde mawde ari ko galleji meɗen jigilonte tawi meɗen ñalluno ali wuri ɓe jeere ɗo ali wuri naɓe ñalluno jeere jigilon mbiɗa si jigiloɗa on ceerti ceerno ko on sabar nde yetti ali wuri tan ali wuri fof daɓɓiti ari ardude ko ceerno yettino jigilon ko ma yetti e ɗumen ɓe mbi minen min nani seeɗa fof sugano ɗo ɓe mbiyaɓe koote woodi julɓe ɗon takkitani ɓe galle ɗo ɓe sabri noon garal ceerno no faaɗi ɗuɗo ganduɗa ko waari yettanade ɓe ɗum ceerno ga ko yettaki men koko mawni no fewi tawi neɗɗo meeɗanaade leydi ndi yimɓaɓe minen ali wuri faalaɓe men yandaki ha yetti oɗo dendagal camɗiɗinnoɓe debbo mum e derke mum kono tonoɓe sunneji e awannoɓe goto so wi so naati wuro ngo wiimi wettiran Allah nelaɗo mum ɗum ko fakkitan hanke ɗo kaala ɗum wonɓe noon fakkitan sunneji ɓeytu wawi ɗum nde wonno ko ɗum hinno ko sana han yetti jani e lonkiɗe makko fof sinno yaltiɗono wanda leydi woni kono sinnino yaltiɗon ɗumen ɗo ha laaɓa sangara yaltoon ha laaɓa ko ɗum hinno so sana hano datti jani hande e ñalawma hen o wi ko noon tawi aada jiɗa kadi ko ɗum hinno makko Allah noon anndi holko faandi holko faandi Allah anndi ko faandi kono omo anndi tan tan ko hunde mawde faandi ma woni weltare nde alaaɗo haaɗi ma woni kulol ngel alaaɗo haaɗi laaɓal mum e hinno cheikhana Ahmada Tidiani laaɓal tuundi fof e hinno Cheikh Tidiani no himmiri ɗum ni eno fuɗɗori ɗum ni eno yiɗiri ɗum ni ko ɗum gasi kala ko ari koko weli ko welo tan wonata so tawi koko weli kamɓe kay ko welo wonata ɗo maɓɓe yo Allah rokon ɗum noon o wi sinno tawi yettode woɗum Allah yettode woɗum Allah wonnoɓe ganduɗa ceerno ɓe ganduɗa ceerno wano noon omo andi sidditaɗi ceerno jonnomi ɓe woni ɓesgumaari mbele ko ɓe